Kunde danyama tigi darima. Kono ceerno madana haldini. Min ketin don Allah tan. Kadi en jetti pop en jebbili dum joomi men subhanahu wa ta'ala. Sunare maunde wonda. Ko sunare maunde wonda. Kono nokni Allah haajiri. Kon non ko gede Allah ko ni Allah haajiri. En jabri dum kadi Allah minen fof. Kadi enen pop en jabri dudum Allah. Eden nyago Allah julbe be e president de la republique nde odon cierno nde ndu wonto don jaado o ndu won don julbe be ndu won don aduno ndu won don leydi ndi nde Allah yurmotomo yafotomo enen kadi heddi be nde Allah wurtat en e hore mum e jokker endam etade kumpitinde kala ko fuddino kadi etade kadi kala ko porzeji di Abdoulaye fuddono etade topitade in porzeji president rokki min den yamirore minen president rokki be kambe be do daribe den yamirore ono ko tuba ko wiyata instruction ko tuba ko tuba ko wiyata instruction kala do darino kala do darino e endam makko e endam makko golle makko.